leñol ɓurata wona leñol ma tiiɗe finde jogo fandare kono sagataɓe ndoɗo tiiɗe kaɗumen goni yakari jalluɗi hande janggo laato sammere dawruɓe lewdi mawke to gosi gewrel ɗum fooɓe leven ha yaaje rema ɗum ara yooɓi moni fo yo ƴettu waare jokten nde lowre tenen leɗɗe kuɓɓen nde foyre yayno nimɓe ceerene nde niwre wonduɓe baddiɓe ceyno nde oyre oto gambe koto lanken koyɗe gamben etotoɓe so mofti awdi ko ɗaminare gata maari ngari liggone ɗen janggo goppen yebare ko majjere ɗaminare nawi leñol men mobare kalɗo fof wiito pecce nawata hay womri piyaɗo hello fof wiitama somre so fiyama womre wala e aññere fulɓe noote noddani ɓuɓɓe lundare moni fo yalto seeɗa cukken kala yolno seeɗa ala bonnani keɓa tuufere mbaɗen tuufere dow tuufere ha tolno waade sabu ko ɓalal dow ɓalal to e jimer saare gabbile dow gabbile ha muɗo heewi baadile dow baadile ha calli mbaadi kuɗole dow kuɗol ha hunde cuuɗi leeɓole dow leeɓol ha sukki hoore ko kuɗole dow kuɗol ha hunde cuuɗi kono so woni gotol hunnata hay hunde kala ko teeli nafata hay hunde e koriɗen ni waade ɗum hayɗe leñol ngol yaade kala hunde noon ma waɗa gardiɗo kono wattulaɓe bonɓe koyni hoore ñaami ngaluji cabto e sirluji gardine ganda keyɗe pewɗo gontoɗo gaynako jaalo suusu mboymo dogata yeewen debbo hoore jabbo cagaliji iwde wirngo forno e ciri ndi lappi juuɗe ɓuri to yugriji ka haala fiɓo firɗum aynaɓe fulɓe jiidi leñol ceere gowlayde jiddu jeeri nanta pulereji cifte tindi pini men aadaji fulɓe majje e teruji jime jimde ɗandel aynaɓe sellilɓe haala kumpa bindin wawɓe jarali pentara baruji ŋabaji mabɓe mergat aynaɓe haala ñawon on woni yimɓe yanki waɗɗotoɗe yaare few jappere so ɗum ala tan taccata nde yolde ceerno mamoudou deysi dia satanoɓe nde yimre adda yeruji faccira ka haala saabu pular ko jeeyma guesa waalo almudel maɗa waɗi hen jasalayde jeggol pular mo tampa erade lottodade seyfito pulareji miijoji mawɓe ɓurta e sangaji yo wuur pular ɓamto fulfulde noon Allah jarama karallagal dowro walla kadi ndigal Alassane Samba Sow karalla yimɓe yanki